Gummi ɗon ko Richard Toll no jiirɗa Dakar édition 2024 eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Moussa Dakar 2024 ko hunde nde ganduɗa ko abawa ɗum sifade saabu mbadi Dakar 2024 ko yiyaɗo ko meeɗaka yiyede ɗo tawi arannoɗo hende ko 2 millions hikka woni 4 millions e kadi yimɓe fof ene ndeeƴi ene belti hay hunde kadi ala ko ɓittini yimɓe wona jeyge wona hendu wona haydara yimɓe fof no goni e jaam enen belti e ceernajo o ene welti kala ɗo jiiɗa ceerno no Moussa kadi Allah walli en kadi hilfaɓe diina araɓeɓe fof kala galle kilifa diina e wuuro e leydi he ari ɗo arde ari ɗo ene jeeyede e nder ko waɗete ko ɗum noon ko weltare nde ganduɗa weltare mawde maintenant hol erago fewde chauffeur ɓe pour lawol chauffeur ɓe e laamu ngu surtout yo laamu ngu wallu yimɓe ɓe jaara jaam wallu yimɓe ɓe kadi ko newnano ɗumen mbasanangude onoji ɗi e ko wona ɗum ko kadi yimɓe ɓe yo mbaɗo haqqille saabu yaarude seesa hatta yettoyade e ceerno men goto ono ceerno Hamidou Ly o wi heñare yoni e jolde oto so tawi neɗɗo heeñima ha jooli oto tan ɗon hedɗo waɗa heñare haɗi ko ala heñare wonde fodde ɓeydede hen ɗum ɗon noon ko yettere Allah no fewi délégation mon Richard Toll no yaari délégation Richard Toll bawon hedde temedde tati e kala bisuji addu otoji hunde nde ganduɗa min dañi kadi hesɓe ɓe ganduɗa hay goto andan footi kala garɗo ara adda sehil ɗum kala wonnoon ko yiyete ga ko eko dañete ga ko kala jiiɗu ɗum ne yiiɗi jeeyede hen e kadi diineji ɗi joom laaɓi ɗi ala hen mo ala wona murid wona kadir wona laaɓi goɗɗi ɗi kamɓe fof ɓe gaari yidde jeeyede e barke ceerno Alaji Machel e gardugol ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba ino ñagotoɗen Allah tan yo Allah hokken watte ɗum onon kadi DSS Allah newnana en kadi ɓeydo ɗon ha ɓuura ɗo woni ɗo emin jarno kadi Alaji Ndiaye e joom suudu muɗum min jarno dendagal équipe aji ɗi e ono reporter uji ɗi e caméraman uji ɗi ono fof on calminama on juurama on ñaganama Allah innama yettode e min indam ko Adama Watt mbiyetemi ancien caméraman walla caméraman ha joni e reporter jarama